ndeysan bandiraɓe fulɓe min calmini min juurima mo kala inde mum e yettode mum wonɓe e windere nde sawto wolko guelol ngal Gamaji Saare min gadana moon ɗo tan darol gotol mbiyetengol darol aduna cimtol windere tawi ko gorko maabo goto no waduno e joom suudu makko nde tawno yimɓe soɓe gondi alay saago ɓe ballodira saka noon ɗo adunaji ɗi jaranno ɗo e on jamanu ha yetti hande e oɗo jamanu ɗo adunaji ɗi jarata ɗo wadde ne moƴƴi yimɓe soɓe gurdi ɓe yeto wallodurde boni kala alda nafoore mum e gurdam dendaɗam ɗam gila to nder galle to ha to bowal galle to tawa kumpa ala hakkude mabɓe taw saaha kala aɓe jewtide aɓe pamodira baba galle ina jaɓa haaldede sukaɓe galle ina jaɓa heɗade haala kono kadi baba galle yo jaab kayne so haala haalama hoto wi kam tan woni mawɗo kam tan foti haalde woɓe poti tan ko heɗade tawno yimɓe saaha foof aɓe poti wasdorde miijoji guila e nder galleji ha e nder gollorɗe ha eɗen mbiɓe gurdam saaha kala no mawɓe men mbaɗanno hanki yontere foof walla e lewru foof ɓe kewno ko rendinde famille o e ɓesgu ngu ɓe jooɗo ɓe jewta ɓe ƴeewa boni kala beele ala ko metti ɗum walla boni kala hol yiyande jogui ko noon hanki mawɓe ɓetirtuno yonta ko noon hanki mawɓe ɓetirtuno gurdameje kono hande noon yo Allah suuren haade yiya tan baba galle ne wone galle sukaɓe galle ne wone galle debbo galle ne wone galle tawi ganduɗa ɓe meeɗa joɗade hay wadde réunion gam kamɓe tan e koye mabɓe walla yewtude e koye mabɓe e gosnodira miijoji boni fof miijo mum yoni ɗum ko fiiɓi eko dañi yoni ɗum ko andi eko anda yoni ɗum yewtere ala hakkude wurduɓe yewtere ala hakkude wondiɓe kadi aduna wona noon yarata guel ngal yi on waɗi saaha babiraɗo goto no mbiɗen ni ko maabo omo wonde joom suudu makko o fino dawi o arti dawol o hewno wadde ko so arti tan so lewru mayi kala ko dañi o sooda sac makko maaro o sooda bidon makko ɓaade ko maabo o ɓattina ration galle o arti waktu yonti o heblima o wi joom suudu makko wallanmi juula joom suudu o ummi naali nder suudu sac maaro gonnoɗo on ne waɗi maaro ko hen guura mabɓe fawino e bidon nebam gonnoɗo on ɗo o rendini sac maaro e bidon nebam foof ari o wertani babiraɗo o wi ɗum juule o sac babiraɗo yi sac maaro andi ko sac maaro mbo sodno yi bidon nebam o andi ko bidon nebam o woni ɗo nen o wimo ɗum ko woni o wi sac maaro o gasi bidon nebam o gasi te koye mata min padi babiraɗo o maabo ko dawnoɗo dawol welani arti ala ko artiri nder galle jooɗi miiji hol feere foti wawde sakkude ha daɗa hande e oɗo feere debbo gonga ni kamɓe goni jinnaɓe ɓe gacca hakke poɗɗe ɓe wiide aɓe kewi peeje kono kanko no addi feere makko o wanni tan o hawre téléphone makko o wone halkinade o wi ko ɗum woni o wi kaari ɗo o wi la ilaha illallah o wima ko ɗum woni o wi joom suudu o dey ɓe noddiɗo téléphone joni ɓe mbi yumma e bamma fof de duttima ɗo jomum joni ala ko ɗum ɗo de woni kabaru garɗo oɗo hen debbo o fi dande o wimba eyi joni ko yaadu tan hankkadi yonti kanko debbo wiye joni ko yaadu yonti en jahat tan gorko wi en jahat kono en ngala ko jaruɗen saabu min ala ko ɗismi ala ko jewmi saka jaruɗen debbo wi ala min wonko joguinomi ɗo debbo naati nder suudu yaltini capanɗe 7 ujunere wimba ara jehen ɓe payi garage ɓe tawi auto ne waɗi yimɓe moon seeɗe debbo allah e heñare muɗum fiiji ƴettude luwi auto beele ɓe jaaha ɓe mbawa hawroyde e wirwirde yummum e wirwirde bamum ɓe luwi auto ɓe jeeha ɓe jetti wuuro ɓe naati galle ɓe jeyani haydara ɓe naati galle yumma yalti baba yalti o wimi ɗum de ko yami babam o wimba eyyi o wi wona wino yami babam maayi o wi eyyi komi wino yumma e bamma maayi kay
sabu gaddanɗami ko sac maaro gasɗo gaddanɗami bidon nebam gasɗo mbeɗa andi mi ala mi ɗisani mi yowani minne hakkillam ari yo wima yumma e bamma maayi mbeɗa andi kam so wima noon ma wonko talɗa ko wona hirande bamum suko debbo ne daari o wi ko noon o wima o wi ko noon o wimi o wi esidaɗo gorko sa ruttima ngol kala ko wima jaggo ande konngol sakko feere jolna feere hato tampindemam ɗon nde o wi noon o yi makko e ba makko andi wodani ko gorko o wino ko gorko tagi ɗum wiide noon o wi ɗum ko maaro gasi biɗon na gasi ala kone soode ala kone ñaame kanko no wi ɗum yumme bamum maayi ɓe goppi debbo yel 70 ujunere mbiyenen ƴettoɗo ɓe gaari ɓe tawi yumma ne wuuri baba ne wuuri ɓe duttitiɓe kooti gila nden deyi ɓe goni koye jaam saaha foof ɓe mbat tintintodurde e nder gurdam maɓɓe walla yimɓe e saaha kala yo tintintodir e gurdam muɗum so tawi wonko woni galle ina foti haalede yo ha nde foti nde haalede so tawi wonko foti fewjede yo feƴe nde foti nde fewjede ko ɗum ɓuuri wasa wonde feere bettude walla miijo bettugo taw ganduɗa ne adda luural e hakkude yimɓe gegal gamaji salmini on juurima on weltinimon bandiraɓe fulɓe wonɓe windere nde ɓe gonɗon e gonirɗon kala jaam e kisal yo wone moon oɗo gorko mabo dey koni o wadde joom galle makko koni o wadde joom suudu makko tawno ko kewɗo hakkille o nandani mabuɓe ɓe ganduɗen ɓe kono o maba kam machallah kewɗo hakkille sen beela mbiyamba guise walla mbiyamba no mbiɗenmo foof moƴƴere lay moon ko guelal ngal gamaji saare yondan jaam e windere nde kala